ɓe koɗi ɓe taari karabal ngal Allah hoddiri Boubacar Ba kanko jobba adama ha kifa rabbani sawtowol mum are makko wiɓa an say kumaral Fuutiyu a heeɓi ganduɗa yamirore rasulullahi godata ɗo noon ko duuɓi tati minallahi taala arayma ko nelaɗo haali fo Allah haali kono minallahi taala kadi ma arema beela gona ɗo duuɓi tati ɗon tawi kumar wi yimɓe ɓe ndeke noon en cuwa yaade jagge gese goto fof heddo e mettal bam waɗatno yimɓe ɓe nangi gese batti remde gawri e foñño ɓeɗo no dursito ɓurana wayluɓe koote metti mumen subalɓe koote metti mumen kala leñol goɗɗo ngol e Fuuta hoote ko waɗatno hanti wuro ngo koko hoɗeɓe jiiɗo no wuro ngo wuurdi nden juuti kanko Yimba Sakho o neli mi ñiigo ene wiye daba ya ƴeewanam o koɗɗe leydam he on ari tawi wuro ngo ne deeƴi o wi ɓeeɗo ko heege tan terno ɗumen nde tawde noon ko heege tan ternoɓe eɓen ndeeƴi joni ka en dañi hoddiɓe so jobadam Elimane woni ɗon ha woni duuɓi ɗiɗi naate hitande tata ɓiiri sey ko mbaɗa noon ɗi ɗaɓɓoyde hanti ko wiite joguitani ƴeewa dendagal koɓe goni ko ɗon Cheikh Oumaral Foutiyu ala hen ko ganduɗa ko mankata ne batta jobdi kubbal Yimba Sakho nguuri yimɓeɓe kadi keyɗani wonno ko dañal ngal Allah rokki Cheikh Oumar ko gollodirno e anduɓe arabeɓe goten fof irromo fellita meeɗa yiide ganda baɗo ni o wadda e mum ganduɗa Allah hoddira haaji mum humto walla irro e makko jagguiramo barka gandal kala ko dañno toon ɗum o wurnide jihad o meeɗa deppisade ko umme jihad o ɓii ko meeɗa ñamde ko umme jihad o ñamateno tan sa nani yeehi ha tolne doole ganduɗa kaccare mabɓe ko 500 laal bottari mabɓe ko 500 laal hirande mabɓe ko 500 laal alama kaali mum teta alama nagge mum yeeya fof koko Allah barkinen Cheikh Oumar ko dañno ene wurnide ɗum jihad Allah ha welede Allah yaaja Allah kubar assalamu aleykum naata e nder diwan o jobbadam Elimane rabbi bijal hubbo huli nuba tan wa ya hadarati illa maghi fihi ghaibatan amutu bi asganu ma jubtu gurmudan hubbu rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ali qadan hafdihi la wa halaw do salminirama dental Ceerno Abbas Daraman e dental Ceerno Siri Oumar Racine to wiite Guirguinew kalgede jobbadam Elimane o ɗannima waktu ɗo wone digiral hawe heeɓi duuɓi ɗiɗo naate hitande tata ɓiiri o naate leydi mbiteedi Portuguese o are wuro wiyetego Badieba o tawi ɗon tubakoɓe Portuguese ɗum woni dalilu ɓen ɗon no potirno ene ngare on ɗon diwan dendagal diwan o wonande hoɓɓe leydi he kamɓe meccal mabɓe ko ndema e waaño soɓe ndemi guese ɗe moƴƴi ko heddi koko waañoɓe ne mbara ñiibi ƴetta ñiibi ɗi jeeya tubakoɓe ɓe won hene mabɓe puɗɗima andude Cheikh Oumar so du'onimomo jaabe Cheikh Oumar ne joguino sifa soko forti juuɗe makko a dekki juuɗe ma omo du'anama ndo haljitata ganduɗa o hofo juuɗe ɗe tawata ko du'anima ko jaabama jobbadama ni wano ɗum ɗon noon e hoddir Allah ha hande nane nder taagiraɓe he ɗum ɗon noon e hoddir Allah nane nder sernaɓe Fuuta wonno kala ko Oumar dañno addani ɗum ko fuutankoɓe jiyaɓe Allah ɓe no potiri goto hen fof jiyata kala galle ɓe garɗa cikkaɗo tan sirru woni wonno Cheikh Oumar tottono gueɗe ɗe fecci ɗum dendagal Fuuta kanko wiite tal mbaɗɗa waɗi tawde nelaɗo Allah wiɓa ko an yonimi an tan lonimi jokkita jihadam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wimo ko an tan yonimi haalam kalanni ka
ala bawɗo andude somi jumpi e nder haalam hami heeɓi won nokku wawde rokkude dalilu ko kalanmi ko holko firta saɗa an woɗeɓe ɓe e raneɓe ɓe e ɓaleɓe ɓe hay goto wawa firtude dendagal kongue Cheikh Tidiane Seck keeɓi won nokku ɗum waɗi Cheikh Ahmad Tidiane Sirif o wi min de mi mahi suudu kumɗowo suudu ndu koye suwa arde ndo haali ɗo no mallata ko Cheikh Oumar o malle haala makko ka ko waɗi deftere baɗowo haala makko sarha suwa arde nde Cheikh Oumar jibina Allah hoddiri ndeysaan ha tolni e diwan ba wawi wadde ganduɗa sarha waɗi sarha haala Cheikh Tidiane ka ƴeewe no aare ɓeɓe mbay yawade ɓaleɓe tuggude nden faade hande façon fof bittugol ɓe bitti ko Cheikh Oumar waɗi ko sarhade haala Cheikh Tidiane ɓe dokki hen ɓeydude hunde ɓe dokki hen ustude hunde gore jobbadama kay woni gorko kanko ko dañi ko e ko wawi ko e ko woni ko est ce que ba makko kono est ce que nene makko ɓeɗo sukaɓe rewɓe ɓe tottumami illumi en nde tawno neɗɗo fof foti ñembude ko golle moƴƴe ɗe nanno sohna Adama Aissé wonko golluno hay debbo meeɗa ɗum wadde tuggude no waɗi ɗum faade hande goɗɗo watta ɗum waɗi o dañi ɓiɗɗo mo ganduɗa o aduna fof ne yeeɓa kala ko jibinno woni wali Allah debbo hen e gorko Cheikh Oumar dañi ɗum ganduɗa kañum ne ganduɗa dañi nden timmal sohna Adama Liman e sohna Yumaysa Abdoullahi timmal e moƴƴere e deftugol ɗum takiɓe dañɓe koɓe dañi ko aɗa andi kay Boubacara Ba soka haalde debbo dande mum ɓuuri towde yimɓe fof mbatti wiide joom suudu kaari o holko haalata caggal galle so jeddi mbaɗi ko joom suudu o so haare waɗi wiye kanko rendiniɓe sa hattimo hunde wiye kanko nawi son kaldi o wima renomi komi debbo kono min gorko wawa kam libde on so wino jibino moƴƴo semti nde Cheikh Oumar haali konngol o so debbo wi min wawi joom gallam ɓiyam wawi guiƴum ko fenade ma wonde ka arani mi andinma noon mi andinma noon Boubacara Ba en beltiniɗo lamɗo joom dimaɗi o holi kanko ndeysan hande ka andi lamɗo joom dimaɗo o wiyete Keysi Bousso sa nani mbimi mbo lamɗo joom dimaɗi yontaɓe hanki ɓe kala hen ɓurɗo yettede wiyete ko rokki dimagu o rendino fodde dimaɗi sappo walla sappo e goho o rokka ɗum lawol gotol saabu nanta ko oto wiye 10 o walla wiye 11 sovo fof ko puccu so wiyama 11 ko pucci doole pucci sappo e goho so wiyama 10 ko doole pucci sappo ɗum noon kanko wiyete lamɗo dokkowo dimaɗi o kanko Keysi Bousso e joom suudu makko biyeteɗo Thilly Sy kala ko watno ndeysaan faɓa hen tampon eɓe calminami o jamma Amadou Hamidou Cheikh Oumar Boun Saïd Bou Ousmane e joom suudu mum biyeteɗo Rugi Amadou Mountaga Cheikh Oumar Saydou Tokoro Saydou mo ganduɗa ko Saydou mo ganduɗa ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar e joom suudu mum biyeteɗo sokhna Mariam Ba ɗi ceerno ganduɗa ɓi ganduɗa satigi biyeteɗo Bocar Baba Harane keɓɗo duwaw Alaji Mamadou Moussa heɓi duwaw Cheikh Oumar e mi andinma noon gorko baali biyeteɗo Samba Amadou Sy o omon jooɗiɗo salon o ceerno Madani ɗo omo huccite ceerno Madani e dendagal tawtaraɓe ɓe ko waali noon hakkude ɓuuɓe e jabboɓe hakkude Ambour e Saare Waalo ɗum ɗo so haalama ɓili ɗon ko wiro witemo Ndiayen Pendaw wiya ɗon ɗon ko maali e Fakkar e Pendaw wondude e Ndiayen e Sinthiane kamɓe fof eɓen ndenti eɓen gonde e Cheikh Oumar Seck nokku bitere Ndiayen Pendaw wuro ngo fof ɗanaki Benguel naɓe ɓe e Ndiayɓe ɓe e Sisiɓe ɓe e Diakhɓe ɓe e Jobɓe ɓe e Seksekɓe ɓe e Yettalam en ɓe Gueyɓe ɓe e Diawɓe ɓe Jobɓe ɓe e Ñangñangɓe ɓe kamɓe fof ɗo ɓe potiri eɓen ndettitoɓe jooɗi jiggoɓe ɓe ganduɗa kamen e jengɓe ɓe kamɓe fof eɓe ndetti ɓe jooɗi wonɓe hen Jeere wonɓe hen Waalo e wonɓe hen e Jolof fof no egguireɓe kerama Boubacara Ba ɗum fof ko himɓe Cheikh Oumar en mbawa numtude yiɗɓe Cheikh Oumar wona ko kalaten ko weli ala en mbawa haalde kono noon ko kalateɗo woni belɗo walmilmahi jami arrazaili fa salam bihi garan ala kulli ghaili
أزلت كفورا بالغنا وسماء لبا تبدل من وداريكم ودولة لغار جال المختار مولاه يغلد رحمته كان في الفضل مخلدا محمد المختار لفلان مخلدا داب له الرحمن نصر مخلدا فما زال نورا خالصا يتلالو mi andinma no jogorden ɗo haalde so kumar holno heɓi petelaji ɗi Isa Konte e Amosi Moussa e Dore Sinan keɗama ɗo rabbi bijal hubbo huli nubo tan waya hasarati illa magi fi ghaibatan amutu bi askan ma juttu qurbatan bi rasulullah sawgan go qurbatan la ali ghanan habdihi la wa halaw an kanka Cheikh Oumar ndo woni e leydi portugaise dendangal wonnoɓe toon ɓe Allah waɗi wirnitaɓe gandidiri e Cheikh Oumar kamɓe fof noɓe potirno kala hen garnoɗo e Cheikh Oumar al Foutiyou o rokkuma duwaɓo o jiya ɗum jaabe kamɓe noon woni ngalu maɓɓe ganduɗa ko dañde ñiiƴe ñiiɓi ɗi soɓe dañi ɓe gadda ɓe totta ɗum Cheikh Oumar al Foutiyou Cheikh Oumar ƴetta ñiiƴe ñiiɓi ɗe totta albumum heddi wi jeehe coodane kam petelaji cooda ha wonti magasin uji ha heewi petelaji ɓe mbatti wiide ɗum koyne hawni kono ceerniɗi petelaji o woni ɗi Cheikh Oumar fuɗɗi dañde petelaji ɗi felliti ɗi jihaji ndeysan on noon Allah hoddiri kanko jobba Adama ɗin petelaji woni ɗi o artiri kono ngunu fotirno goɗɗo fof dañi fetel yimɓeɓe mbatti yaade jeysi holko woni jeysi eɓe dogna pucci eɓe tebbo petelaji heddiɓe ne mbaɗa takkaji conde kuri koye nanama laamɗo koye wi ɗum koyne hawni iye daba miñam ar yahanam ƴewanami ɓeɗo ko mbaɗata koko waɗi daba fokkiti ha yetti wimin de ko jimi kono hawni jakimi almuɓe boom waɗanno ko sukaɓe kono almuɓe mawɓe almuɗo fof waɗɗo puccu ndimu almuɗo fof jogo fetel kali bardous min de koɓe janggata ko daba hono yimba mawnam min de ɓe kam o janggata ko mi anda ɗum o wi wonde woto faayi mi handinma jam maɓɓe bone maɓɓe fof min wawi ndeysan ɗo wiɗo jam maɓɓe bone maɓɓe fof kanko yimba wawi ɗo noon jimi Abdoul Aliou Seck Bambeyi o woni e jalde kanko e Sadio Seck omo andi yimɓe Sadio haali koko wawa e nder on saha jobba Adama Elimane Abdoullahi kanko yimɓe Sadio o yamiri ganduɗa daba tawɗi fosinaji ɗi ne jogui pucci ene jogui petelaji yaa toon carsaɓe toñangue sa toñiɓe soɓe pinni mais guinaɓe ɓe jalta leydi ndi o haalini ɗum ɗo minni ko Cheikh Oumar al Foutiyou Allah andini ɗum to woni to waɗi batu noddi koreji ɗi fof wiɓe en koɗiɗo e leydi he mi andina mon noon eɗen paadi ganduɗa minallahi taala sokon jennama ɗo muñe son kuɗama ɗo muñe kala ko mbawɗon ɗo waɗe tinne ɗe muñe kamɓe fof ɓe nanodiriɓe pelliti muñde i o to lamde ni nani miñum yo ya toño ndeysan Allah hoddiri hunde almuɓe Cheikh Oumar ɓe pokkitanno ne jaaha ɗo ɓe jahanno ɗo ndeke ɓe kawre daba ardi ko toñɗe finnere kañum woni miñum lamɗe leydi guila ɓe jiɗi jaɓɓal daba ne ara ɓe keɓɓitiɓe mbi oɗo daba taggalo ardi ko toñangue pewdisɗen kaɓɓene makko gorko pullo no wonno ɗon biteɗo ndoɗi Samba Nayel o wi ala wota kaɓe e makko taw gon sawdi on gandi son toñamon mbawa muñde te Cheikh Oumar wiɗo ko sen toñama yen muñ on noon fof pokkite goppon min mi heede caggal min kam ko toñi fof mami muñ ɓen ɗon woni wondunoɓe Cheikh Oumar ɓe kalaten ɗo joni kamɓe fof eɓe tawa saabu kamɓe gonno ganduɗa e hodorde Tiguere saabu aɗan ɗo andi saɗa teski ɗo doɗel ɗo ɗon Cheikh Oumar mahna suuɓe ñalama goto ɗon waɗa walaba e walaba neɗɗo ƴetta markere to e maayo
totta ɗum neɗɗo on totta goɗɗo on totta goɗɗo on totta goɗɗo ha yetto suudu ndu waɗa ɗo hono galle Ali Kubo en ɗum ɗon noon mi andinima ɗen ɗon golle koɗe tiɗɗe te doɗel no fotirno wonko Allah rokkiɓe saabu yidde mabɓe Cheikh Oumar e jiidude ɓe Cheikh Oumar e wona happilare